caɗele ɗe ma won hen ɗi cifiiji caɗele ɗe wonnoɗe kewɗi mbimi tawde woni a rokki ganduɗa hoore ma toyomi sifo hunde e caɗele ɗe meeɗi mbeɗa waɗa kabaruji jiimi hen e fannu goto ɓe mbi hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeeɗiɗi e jeegom 1976 imanoma ko hoɗi e nder Sénégal mana waɗanoma recensement de la population ɓe mbi on ɗon saaha population Sénégal foof wonno ko 4 997 885 hono million ngaji nayyi temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi e jeeɗiɗi ujunere e temedde jeetati capanɗe jeetati yimɓe joyi ɓe mbi e ɓen ɗon 4 997 885 ɓe mbi e nder temedere neɗɗo fof capanɗe nayyi e tato ko jolfo ɓe mbi sappo e ɗiɗi ko tukuleur sappo e goho ko pullo ɓe mbindi ɗum kay Jayde Soleil garmi mbeɗa waɗa kabaruji laawimi hen mbimi ko kamɓe de mbindi kono noon minne ko min haalata ɗo ete haalirde dow le Sénégal te jimi ɗum kay Jayde Soleil ala hay nder kabaruji dokkanmi kono fittandam duronki ɗum jabdindimi ɗum ko fenade nde ganduɗa kadi ni mi yaññande mbeɗen ɗo haala mi anda beele mami haaltu ɗo janggo Allah na wawi somi haali ɗum ittami ɗo min e aduna min fota duuɓi mbeɗa andi ko kalanmi ko ne wontata jaam kono ko toɓi fof leydi ndi wawi fadade ko fenade hay goto ɓurani men hewde nder leydi ndi wiide oɗo ko polo ko tugolori o yitte wedde ladde minen min kalata ko mbimi komin haaltulare enen foni komin fulɓe ala to ala ga wiide o ko tukuleur wonko adduno konngol ngol Béranger Ferro en wonko kaali hen Maurice Delafosse en wonko kaali hen yo neɗɗo daro tan wiya ɗum firti tukuleur so wiyama ko Engle en inni amen tukalas on ɗon saaha ala no rencontre avec l'Occident de tubakoɓe mbiyata min jotodirano e tubakoɓe so kadi inna amen so wiyama ko jolfuɓe gaari min mbiye tukulor minen jolfuɓe gaari tawi ko min jeeñi saabu minen puɗɗi civilisation e leydi ndi min jotta ko wiye wonde ko jolfuɓe inni amen te neɗɗo innata hoore mum wona jolfu innata ɗum minen somin innani goɗɗo innata min saabu nde yimɓe piri nde misere ne gara hay goto adake men minen wona joni min dowti bagage amen saabu Fouta nde ari nde ganduɗa nde wiya tekrude nde ha wiya Fouta nde ɓooyi saabu laamuji kewi guila e Diawogo ha e Tondio ha e Manna ha e Lamtag ha e Lam Termes laamu deniyankoɓe nogas jeeɗiɗi satiji ummade e Kolitengel ha e Boubacar Fatimata ha kadi ne alma magal ummade hitande ujunere temedde jeeɗiɗi e capanɗe jeeɗiɗi e jeegom ummade nde Cheikh Souleymane Bal heddi fori wirne ya jeeriyel Tumbere Sere Ɓokki Samba Guela Jeykere o Jowol nde alma magal naati almami Abdoul Kadir il Boubou Racine Hanme Jullo ha totti Siré Boubou Abalita Diaba capan tati e tati almami e Lomto Birane Ibra woni capan tati e nayyi duuɓi temedere e joyyi ha naatgol tubakoɓe minen wona min gasnani rotade bagage amen wona joni min gari ɓooyi somin ɓurani hewde hay goto ɓurani men hewde ko fenade te mi rokka dalilu kadi ha ɓeydo yaaji so wiyama ɗo ete nder Dakaru mbimi e nder Dakaru ɗo wuuro Dakaru mana Dakar centre Dakar plateau hakkudere ganduɗa Dakaru yo yimɓe ɓe jirlo ko bureau ji tan gonɗo yimɓe koɗi ko Pikine ɓe koɗi ko Diamaguène ɓe koɗi ko Diaksa ɓe koɗi ko Guédiawaye so yeehi ha wiyama joni nguleyki ari naati ndungu ari kala no jaaɗa e beddaji nanta ko bandi kolline dilla fawde kolli ɗi ko Halpulaar en jiyata ko ɓe mbaɗata e bedda ɗum ko gurdam amen ɓoyɗam belnoɗam min gaddi ha ɗo mbimi sa darimo e robinet joni robinet aji keewe galleji kono hayso ko ndende robinet aji ganduɗa ƴogate e bedda nde kala mo jiiɗa jiyata ko toon boɗen jiyata ko ne karaji jiyata ganduɗa hoore ma ko doɓɓe jiyata ko rewɓe ne cacci jiyata ko ne puuniɓe en ko Halpulaar en mbimi ɗum ko ɗo miijante e guure tappemaji ɗe Dakar Kaolack Thiès somin ɓuraka ɗo hewde amin jogui ngowari calɗi juma Dagara jorol ko temedde joyyi e capanɗe jeetati e jeetati fof département Podor ko temedde ɗiɗi e capanɗe joyyi e guure ɗiɗi département de Matam ko temedde tati e capanɗe tati e guure jeegom mbimi so ƴewama département de Podor ko 12 947 kilomètre carré sappo e ɗiɗi ujunere e temedde jeenayyi capanɗe jeeɗiɗi kilomètre carré département de Matam ko nogas joyyi ujunere e capanɗe jeenayyi tati kilomètre carré to kay ko ngowari ɗum kam ko mbimi tan mbimi addani felloji tati ɗi mi addani ɓunndu mi addani Casamance to bandiraɓe men fulfuladu so wiyama minen ganduɗa hoore ma population Sénégal ko 4 997 885 goɗɗo ne wiye 43%, wiye minen e ganduɗa tugalor en ko 12%, pour min mbi ko fenani Halpulaar en nan ɗon kamɓe nani kalmi ko kamɓe tigui ɓe kalmi e directeur radio noddami ɗon te radio he ɗum waɗi caɗele no fewi directeur radio nde ɓe jeehi ha toon ɓe ɓeydi hen goɗɗum saabu ɓe mbi Tidiane wi jolfuɓe kaddotako mo haddotako jibinta walli andi ɓen kam mbaɗino jarumi wona nde noddami nde réunion mbiɗa woni journal parlé mbeɗa hebla kabaruji e ɗemgal Pulaar mbiyami yomi ar secrétaire o téléphone ani ari ha yetti yimi ar noto directeur o wimi ko holko mbaɗɗa min goni escalier ji min jaw wimi holko mbaɗɗa mbimi anda o wi ko réunion des chefs de service kamɓe fof ɓen toon aɓe jogui fitina nde naami mbimi salamu aleykum sona directeur hay goto salmitaki on ɓeɗon fof ko jolfuɓe te hen goto fof nani kaɗo haala hen goto fof sinno ko saabu mum totte Tidiane ƴakka ɗum
o yiɗi wiide mi fof ko président de la république woni nde mi yumma ko de ko Haalpulaar o wimi aha aɗa wawi mi limtande ministre uji Haalpulaar en gonɓe e gouvernement limtumi hen ɓe ngandumi o wi ɗum noon hono mbawɗa haalirde kaɗo haalo fuɗɗi o haali nde no haali ha gasi ganduɗa hoore ma mbimo min de woni hen ko kalmi ko mbeɗa jogani ɗum dalilu kalmi ko ɓe mbimi ala haali ɗum haali ɗum goto e nder dental ngal nan ɗon ko Haalpulaar kono ko Haalpulaar pullo kono ko Dias o wimi ko an wi noon mbeɗa heɗorino taw mbimo e annana timmini janfuma e leñol ngol somi wi noon kay cuurami boom an tawde woni ko poɗanmi ko wona galle babam paɗum mbimi ha hande min mbima asamane o wi mbima e goto taggatamo leydi ndi e goto itata so Allah wi mbuɗam nan ɗo ma wonɗo directeur heɓiti wi aɗa metti wallude mbimina e goto wallanimi taw min tan walli hooram so winni Allah ɗum waɗi caɗele ɓe jiiɗi tuggudemi Allah jaɓa ɗum kay caɗele mi ari saaha goto mbeɗa uddita radio Sénégal min mi ala hen masala ha saabu neɗɗo welto koko welata hoɗo wi aɗa welata mo yiɗama tan garmi radio Sénégal subaka udditirmi radio o Pulaar nden mi udditiri radio o Pulaar ñande henne woni altine subaka aduna o fof dilli ɓen fof ɓe laawi ɓe noddimi kadi réunion chef de service hono no wanoni garmi ha jooɗi min mbimi an Tidiane min nani hande udditirɗa radio Sénégal o ko Pulaar ko gonga mbimi ko gonga ɓe mbi hoɗo fawɗa ɗum mbimi holɗo mi fawani ɗum ɓe mbi hol dalilu joganɗa ɗum mbimi ñande 25 lewru mai e hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeeɗiɗi goho décret présidentiel ɓami wi ɗemɗe jeegom gendiyankoje gone Sénégal Pulaar ne jeeya Pulaar ko ɗemdal gendiyankewal te hay gotal ardinaka wiyaka ngal ardi kanje fof ko ñiiƴe ɓamdi kanje fof foti mi ari komi Haalpulaar kay mi udditi radio Sénégal Pulaar ɓe mbi wondi ko meeɗa wadde mbimi waɗi ɗum ko Haalpulaar meeɗa uddide radio o wimi mbimi ɓe mbi ko Haalpulaar meeɗa udditi radio sa ari an udditi radio tan kalta ko Pulaar mbimi ko ɗum moynumi te ko ɗemngal gendiyankewal c'est une langue nationale comme les autres ɗum ɗon minne mi waɗi ɗum heddoto kay koko mbatta ɓe mbi ɗum min jiiɗi hoɗo ɗimmit par ce que il faut pas rompre avec les habitudes ko wonno hanki heccanki ko watteno ko hoɗo ara an tan ana famdiri wiide aɗa wayla ɗum sa ari udditirto jolfe no yimɓe fof udditirta ni mbimi ala directeur winama mbima windandu kam kayit mbiya hen so neɗɗo fini subaka are radio Sénégal ne uddita yo udditir tan jolfe hoɗo haal hen ɗemgal gongal mbindami fof ko kayit en matière d' administration seuls les écrits parlent min mbimi boye ɗemgal tubankore mbimi windumi jogo o wimi windata kono mi haali mbimi cikkumi haydara haalani o wimi mi an Tidiane a meeɗa tidde hoore mbimi eyyi aɗa andi ko waɗi meeɗa tidde hoore o wi eyyi mbimi ne foti o wasa tidde hoore nanodiren kono ngol lawol jiɗɗa wiide komi tiiɗi hoore o wi eyyi mbimi waɗ ɗum memɗa ko ƴiiƴe mam a yaɗa wawi riwdemi ɗo o wi eyyi mbimi yalta radio o ɗum ne weeɓi radio ko wutte so wuuɗi tan mi liggat kono le Pulaar c'est mon sang Pulaar o wi mbimi ko ƴiiƴe mam haydara mi fondani nenam babam fofofam o wiye mbimi ko Pulaar tan somi darima ko Haalpulaar dari mi huccite ma somi yi ko Haalpulaar yeehi somi riwama ko Haalpulaar riwa somi woni ɗo ko Haalpulaar woni ɗo hay somi maayi ko Haalpulaar ubboyte o wimi ɗum noon mbimi ko hoɗo ɗimmit mbimo ala wasata ɗimmidde tan komi riwi hakkude ɗon e montanmi kon ngol wi hunde montata mbimi ala to yimi bon d' accord o jami waji ɓe jiti wa aɗin kalninoma hil goosiyel o ko ala fof koɓe kalani jaami noon on saaha jimi Cheikh Oumar Mountaga ɗa ha Cheikh Oumar kalanmi mbo haala ka o jogui hen fitina o wimi sa yeehi wanno mbaɗirta ni hoɗo toñta so ɓe mbiya ɓe ittuma ko ɓuuri ɗum ma yane mabɓe andi kadi ɗo kadi no hoolare waɗi garmi alarba subaka law ñande hen uddinde laabi ɗiɗi mi udditi radio Sénégal ha gasi kalmi ɗum ganduɗa e Pulaar udditirmi gam ɗon keɗo haalirde gendiyankoɗe ko kaɓirɗe dowroto kaɓirɗe kaki ndi ɓe huuti haalirde nde hannde ko ñalawma tel ha gasi programme o ummade ganduɗa 6 heures du matin ha 1 heure jamma dokkumi ɗum kay Pulaar so waktu naggam yoni moon ceeɗo ɗum so waktu naggam yoni ha gasi jami lawla kawrum ñande hen directeur ko escalier hedde 8 heures o jaggue junggam ha bureau makko o wimi Tidiane hoɗo addanam caɗele hoɗo addanam probléme leydi ndi fof dilli la dernière fois hande ne maɓe dillu mbimi maɓe dillu wadde Allah ɓi oɗo o wimi an ko mbatta ko an tan waɗat ɗum par ce que aɗa andatana woni ɗo Haalpulaar mbimi mi potani o yaano ɓuuri ɓe mbimi wiyani noon ɓuural koto Allah woni ɓurata ko Allah ama waɗi noon bo ɓuuri nafde kala ne neɗɗo yiɗano heddiɓe jiɗiraka o mbimi on ko waɗi ko heddiɓe mbaɗani o yiɗama tan heddiɓe jiɗiraka ni o wi
mbimo wona so yimɓe ngari ɗo mbima ene jiiɗi ziyara mbiyata ko Ndeldu Binti Dia wiye min soɓe jiiɗi gammu mbiyata ko ya Ndeldu Binti Dia wiye mbimi joguini hen communiqué mum so addi ha ɗo signi min wiyata ko ya Toto Tidiane wiye mbimo ko waɗi ɗum to rewno fof ɓe mbi kadi ɓe ittani Allah gasnani yeehi ha jaami ɗo Fouta nelami toon mission jaami ɓamoyɗi habaruji kewɗi ganduɗa ko fati hono ko keɗoɗon ko oɗo saaha ko fate cellal ɓalli so tawi are nder reedu Fouta hannde a yi Fouta meɗen wonno tan ko huuɗo e ɓakke huuɗo tan e ɓakke wonno ko ɗanniyankoɓe waɓeno mon ɓe ɗanni jiili toon hunde ngari mayi wona ko laamu waɗani men wona ko goɗɗo waɗani men enen haydara en mbaɗnaka soɗa ko mbaɗanɗen koye men yimɓe ɓe ngara ko dowfol ɓe ndendina fodde 100 ujunere walla 90 ujunere mbaɗa case de santé haydara ala nder hay matron ala ɗo hay so an a woni France a ƴeewi fodde ujunnaji nogas walla capantata soodi toon lekki a neldiɗi ɓe ngala hay neɗɗo biyoɓe nde ɗo foɗɗere ko ɗum ɗo sofrata walla so hoore ma muusi jarata ko poɗɗe ɗiɗi aɗa ɗum ne muusi ɓen sa ari a totti ɗumen haalire dowla Sénégal a weeɗi e micro ɓe kaala nden ɓe kaali ha gasine garmi nde ɓenninmi ɗum e nder radio he ko yimɓe ummi ɗon e nder radio he jeehin jokkodiri ganduɗa e ardiɓe ɓe kalan ɗumen mbi Tidiane waɗani ne waɗani ne waɗani ne waɗani ne wiyeni nde ardiɓe ɓe dokkani ɓe yeeso yidde ittude mi ɓe mbaɗi ko ɓuri ɗum ɓe ƴetti ko bando ɓe mbaɗi ɗum enregistré ɓe jeehi ha assemblée ɓe jiidi toon ete député ji ɗiɗi député ji ɓe kalani ɗumen kan haala ɓe loowi ɗumen ha gasi député ji ɗi mbindi on saaha Jean Cola ne woni ministre d' état secrétaire général de la présidence de la république ɓe mbindi ministre de l' intérieur on saaha ko André Sonko wonno o windi ganduɗa ministre de la communication ko Robert Sagna wonno kala kone bono wi saabu o wi ko komi contre président de la république o wi komi contre parti socialiste o wiyete so tawi mi ittaka e radio he parti socialiste ala hanti neɗɗo parti socialiste gasni e nder diwan dadema e foof saabu kamɓe foof mi loowi mi waɗi ɓe viré opposition ko Abdoulaye Wade waɗi financé mission wiyomi ya Fouta kañum tottimi oto tottimi matériel lettre o nde yetti ha yetti directeur Dial saabu directeur kam nende kañum signini oto tam de mission kono fof ko Haalpulaar en mbaɗini e goɗɗum e goɗɗum e goɗɗum e goɗɗum e goɗɗum saabu Haalpulaar darimo e radio e hucciti amen nder caɗele te ko minen jiiɗi taniraɗo goto omi Tidiane wona aɗa jogui añ ɓendini o wi wattam hen mi wondi darade añ jemma mi añe te kala neɗɗo dari wima wonma mi daro wiya wonata sona Allah sali Abou Alassane ñane tawa yeru Oumar Diallo ko seeɗa hen goto ma e adi ciɓitin mbi mba haali gonga an aɗa wawi añ jemi neɗɗo yewi añ jof ɓuurko Allah haɗanam añ je neɗɗo ni min de mi añanima somi wawine kay mi joguima karwas mi fiyatama o mbimi Abdoul Bocar Aldundu Segel noon won ko yi fii hande aɗa wawi fiide ma karwas heɓte junggo mum ko mbi noon ko fof kadi ne Allah addi ɗum kono noon min mi fiyata e goto ñalawma hande o mi wiyama Tidiane jewte Pulaar fof ko an halfina hay goto min ganda hay goto jotodirani radio an ka journaliste ka agent de la radio heddiɓe mbaɗa ɗo jewte jaaha an wiyata min nde ɗo yewtere no moƴƴi an wiyata min nde moƴƴani an wiyata jomum ko ni jarinta mbadi yewtere ma ko ni siforto so tawi jomum ari to amen min mbiyata ɗum ko yaato Tidiane ko kalanɗa amen e goto e mabɓe kadi ne ko ɗum min nanata kono ñande bonnanmi hen goto yomi boniri ñande fof darimi bonnande hen goto koto Allah moƴƴin ko ñahani mi ala wonan ni yetemi watta ɗum mamin masnodir ɗum ko hunde tan e caɗele mi wonko waɗi ɗum ko ɓuuri wadde grave won ko ɓuuri wadde grave saabu ɗum ɗo ko caɗele tan ganduɗa neɗɗo tan dari waɗoy haali caɗele cuuɗiɗi mi fini subaka tan mi udditi suudam taw mi hono ullundu ne hasna ha gasi ne fewda ne waɗa damal suudu mi yeehi nder wuuro gartumi takkusan garmi taw ɓe keeli sellir suudam ha gasi e ñaagude Allah ne waɗa mi aflima ɗum balɗe jeegom mi tinani ɗum fof gasani won moltoyiɓe en neɗɗo goto mi yiiɗa wiide ko wuuro nanggamo jeeya debbo goto korɗo ne jeeya wuuro e nder reedu Fouta golle golla ha gasi waɗoya ko waɗate noon jaami ha toon ñallumi toon jaadumi e julle Mbacke Sarr sihilam goto jaadumi e Ablaye Diop Kollo jata ko yen min jeeyi ha toon kono ɓammi toon ko hay goto anda balɗe nogasi goo hayso tawi woni jarmi ko kaas ndiyam mi tuutan hade mi sirtude hen ko caɗele mawɗe ɗum ko fof ko hollude ko caɗele radio ko hono ko mbinoɗa e nder yewtere men tan dental yimɓeɓe weeɓani te kadi ne waɗi ko tubako wiyata l' esprit de compétition mauvais sens saabu esprit de compétition bon sens woni ha Mamadou Alassane Ba mo golloɗe golle ɗe koɗe pewɗe koɗe moƴƴe tawde koɗe pewɗe koɗe moƴƴe mi eto wadde ko ɓuuri tawde o yiɗama e nder golle pewɗe moƴƴe ɗe mi waɗa ko ɓuuri ko waɗata ko min beele mami yiɗi ko ɓuuri ko yiɗa ko kono so tawi woni Mamadou Alassane Ba ne gollo golle ɗe koɗe joɗɗe koɗe pewɗe ala fof ko kaɓortoɗa golle makko ɗe sona an jaam
walla wadde yo maay walla yo ñaw walla jaha ndindina boy ɓuri ɓemo doole beele ma jarema ko ite andi ɗum ɗo ko esprit de compétition mauvais sens no tubako wiyata ni ɗum ko hunde tan e caɗele won ko yiya goɗɗum ha wayno leydi comme ɗum ko caɗele ɗe ma won hen ɗi cifiñi caɗele ɗe wonno aɗa kewɗi mbimi tawde woni a rokki ganduɗa hoore ma tuyumi sifo hunde e caɗele ɗe meeɗi mbeɗa waɗa kabaruji jiimi hen e fanno goto ɓe mbi hitande 1996 1976 ƴimanoma ko hoɗi e nder Sénégal mana waɗanoma recensement de la population ɓe mbi on ɗon saaha population Sénégal foof wonno ko 4 997 885